السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ عن الله رسالاته إلى الناس جميعا اللهم صل وسلم وبارك وانعم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى سائر من اكتفى أثره واتبع منهجه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله حق التقوى. قال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. درا بنتي الله عز وجل إن ترى مولن حياك جمن ويافن الذنوب جمن وجبنا من توبو جمن بنترى الله عز وجل رينا من شر نفس من كل دكول من مولا هندتي ولا مجنو مولا هندتي توم مولا مجني ولا هندتي مولا رينا بمجنيغو إن سيدي ولا جيسي دبيغم وسنا الله عز وجل وقوتي ولا كوتي داوادي والماكو kanko laamu wodani kanko toro wodani o timma bawde do kala ko dum mejum en seydi annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam dum jiyaado mako dum nelaado mako o tinini allah azza wa jalla nelal mum ha himbe fu mabbe allah sallallahu annabijo barkide do mako nemin do mako e do alal mako e sahabo en mako e do kala mo tokki lawol annabijo tokki lawol mako ha yande dangal allah biya on nudi be allah huli allah azza wa jalla banano hani allah mo hulirte tata mayani se onon do on be islam on julbe bawron burdum sawo bo bolle pat deftere allah azza wa jalla burdu ka kande annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam ko buri hallugo bi adama jo rebirta allah hunde fuddande de wala hajina kala hunde fuddande pa dina de annabijo acay khulafa rashidun acayde inde mare dum bidiya kala bidiya pat bo asima dum majjere bo yarani te wal iyazu billah derdabe julbe do wasabi horam be mon pat hulugo allah azza wa jalla hule allah azza wa jalla allah mawi hule allah azza wa jalla eno bo hule nyalaw mare ndem lortanta allahu azza wa jalla ha mare allahu azza wa jalla warje kala nasupade de ko faggiti allah tuyata ko mojo dirrabe allahu azza wa jalla jippini sharia ma pindade do annabijo mako muhammad sallallahu alaihi wasallam nga endugo takle mako ko mo jogiti dina islam do o yidi ka o huuri be maka o do wada ko ka umri mo pat o do deyti ko ka hadi mo pat kambe do o do may o do der mu'minin hulobe allahu azza wa jalla ayno be keri jawmirawo subhanahu wa ta'ala kamen allah may renata be jenal mum ha duniya be l'akhirah dirrabe goto de me paddo mari haaje masin o do mari haaje allah azza wa jalla rena mo duniya mako be l'akhirah mako allah may ayna mo allah may wallamo bi adama jo hibirta ballal jawmirawo be reni jawmirawo subhanahu wa ta'ala be aynugo jawmirawo subhanahu wa ta'ala annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam jabi jamollo hadisul ibn abbas wa bi kuntu khalfa nabi sallallahu alaihi wasallam yawman faqala ya ghulam inni uallimuka kalimat ifazillah ya faz إفاز الله تجد تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا سألت فاستعن بالله إلى آخر الحديث. ابن عباس وينفير ولا تباوى النبي صلى الله عليه وسلم بدو واحد جندبوا ينفير النبي جو ميا عن سكاج بدو عندنا ما كلمات رينو الله رينا ما بيقو أين دين الله عز وجل الله بو أينته تودي الله أينما الله رينا ما الله وندا بما كلا يكجما أين دين ما تاريني الله عز وجل أين دين ما كرو أتوا الله ما يدون سرما Allah may plus proche de toi andi pat Allah do badima bay goni ayamo renam Allah may renama hokkam Allah hokkam hisnam Allah may hisnama Allah annabi joyi mo toni ni atora na turu Allah fere mum to ada bitana wallinde botoru Allah tan wallama jabi Allah edete Allah azza wa jal o mo imen o foni men timini ramadan en do tura Allah azza wa jal jabana me ramadan may Allah azza wa jal yafana me boto ko rammidi ha ramadan derabe en wi'al mo Allah foni sumaydo barkama en wi'a mo non mo Allah jaɓande suma bo wiya o barka fayin e non mo doggitiri allahu azza jalla ha ramadan be de be tilimde be du'aje gomdude e wiya mo barka ma ko fayin en wiya godon mo tubi ramadan o yimbi acci gedde mi wurtoti be gedde ha dargal min wiya mo barka ma ko kanko bo e non derrabe de ramadan dudi me fere be tubi Allah jabi tubu mabbe himbe fere gedde mabbe moytama himbe fere tori Allah rena be nasugo jahannam Allah harmini balli mabbe ayite himbe fere tori Allah wadu be der himbe nasobe aljanna ma nabina wa siddiqina wa shuhada wa salihin Allah may wadi be der mabbe Allah wadi der mabbe derrabe tilim dum masin ko mo sumi ramadan
belɗum ramadan tokki a jonta annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul man sama ramadan imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ko mo sumi ramadan ngam imana ko de o sumi e tefugo mbar jaari Allah yafana ma ko ta zunuba mako alhamdulillah do no ceeni dum masin derrabe hani bi adama de nimte pas o seya masin derrabe en anda kuude bodde do mari mbar jaari ha duniya e do mari mbar jaari al akhirah mbar jaari ha duniya do bi adama de so tokki dina Allahu azza wa jal o woni no Allah maydi do husnu riayatillahi azza wa jal Allah aynamo kala ko mari pat الله عز وجل يقول في الحديث القدسي وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه فاذا احببت كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده الذي يبطش بها ورجله الذي يمشي عليها ولئن سالني لاوتينه ولئن استاذني لاؤذنه الله ولا كو بي ادم دي واتني قرنا مودريكو الله مي فارلون اودا اوادي ولا كو الله بودي دوغو بنا ماجو de kam ramadan suma alhamdulillah eno mo ko tokkata fayin Allah may se jiyaado mako do se da ko do bati se Allah be nafilaje o andi kaza ka do wadi Allah may yidan mo Allah may hokkan mo mbar jaari o wada hunde may Allah yo se da banni may do ni o wada banni o do yidi Allah may o do yidi mbar jaari o do yidi aljanna ha Allah may yidamo Allah may to yidi ma di mo wada tama Allah bi to ni mi yidi jiyaado do bilatan nande mako do nani sa be maaje onanta se ko Allah yidi onanta haram Allah bi bilatan gidde mako do yidi sa be maaje o yata sina hunde ko dagi jungo mako ngo tamdi sa be mago Allah aynango kosgal mako Allah ayna do pat bi adamajo Allah ayna kala terde mako pat o yata hande babal Allah harmini se babal Allah yisan terde mako do wonata moy wadata mo bani may do to Allah yidi mun Allah may hokkata mo récompense Allah ko dam barjar daga ha duniya bani Allah ya fani wala insalani la utenna wallahi to toriyam wallahi mukam kala ko toriyam pat wala nisazani law izanna wallahi to toriyam mi hisna mo ko dumeji misnan mo derrabe dida bol may ha barjari kude bodde Allah wadan bi adamajo may do kala tagle pat Allah wada do yidi mo do dum sadaka on Allah hokkata mu'minin daga duniya goddo so taade be jawdi mum goddo so taade be daraja mum kanju kam kulol Allah azza jalla wa ta'ala may wada banni ga Allah wi innal ladzina amanu wa amilus salihat sayajalu lahumur rahmanu wuddan Allah be nudin be huwi kude bodde Allah wadanan be yide ha berde takle derrabe dum tilim dum masin annabi sallallahu alaihi wasallam wodi hadith ngol nder bukhari be muslim النبي زريبيا إذا أحب الله العبد نادى جبريل إن الله يحب فلانا فأحب جبريل فينادي جبريل في أهل السماء إن الله عز وجل يحب فلانا فأحب أهل السماء ثم يودع له القبول في الأرض النبي صلى الله عليه وسلم في حديث من البخاري بمسلم تو الله يدي جارو ماكو الله يونا جبريل بيا الله جبريل يونا بيا الله يدي وين دو يدمو الله ما يونا جبريل مي دو يدي وين دو يدمو جبريل يدمو جبريل يقول يونا ها أسام ملائكة ودبي أسما Allah do yidi wayne do yidemo malaika en asama padi da goddo bañ den bo bawodon Allah wada himbe le diboyda mo ne ka bi adamajo do to huli Allah azza wa jal o ayni dina mako Allah wada himbe da mo do fu bar jaari Allah kata mo daga hadune daga o maye tata boy may husnul zikr bi adamajo may do wada ko moy khairu mako tan yata wayne do goddo tilim do wayne do kulu Allah azza wa jal wayne do wadi sadaka kaza wayne wadi kaza husnul zikr Allah may wi annabi Ibrahim alayhi salam wa atainahu ajrahu fi dunya mi dokki on barjari mako daga duniya dum barjari may Allah mo bani mo wato nana beldum duniya be l'akhirah dum do sonotiri beldum daga duniya har mi to tadi me ha bi adama jona sa kabri mum nasa aljanna Allah may hoynana mo hokka mo ngendam bellam senidam hokka mo risku fesingu hokka mo sare fesinde hokka mo mantore wonde innoki worki ha himbe kala salihen e kala hulobe Allahu azza wa yidan mo maran haje mako do pan barjari a duniya naybol may ha barjari tafrijul kurub metam beram to taymur Allah huntana mo metam beram may Allah ma tagi la Allah makhrajan warzuku min ashla tasib ko mo huli Allahu azza wa jal Allah wada mo wurtode ha kala yake jima ko pat Allah ma riskan mo hano kure gal o tamata sam derrabe nana en andi hadith wal sahih ngol del Bukhari be Muslim himbe sato be nasiya ner lowol yibide mabbe kay wari mabbi ton ko moy larti kuude mum bodde toriri Allah wa zalla be majum Allah jabi do aji mabbe o do wi acci jeenu ngam Allah azza wa jalla o do wi mari amana o bo wi ne kam bo ayni saro en mako Allah jabi do aji mabbe be wadi tawassul be kuude e bodde derrabe don kuude bodde do bi adamaji wadu dewal nyukingal ngal wala mo andi se Allah azza wa jalla yande fere badima an bowde fere tawete abiya Allah munda ko mi wadi kaza wala mo andi se ngamma Allah mum to ajam Allah mum tan ajama imma Allah ma hisnama malla bo Allah ma hokka ma ko amari haje derrabe enon non do der alamaji kuude bodde do tokku kuude bodde baawo majum
bay ko bi adamajo sumi ramadan o suma sita shawwal bi adamajo don umma nafa jemma tahajjud bawo ramadan bo umma nafa jemma don hollata alama kuude bodde do de foda kuude bodde bawo don Allah bi ngam ben andi bi adamajo do debe do de tayrata ha bi adamajo ma ya lay wa abu rabbaka ta ta kal yaqin rew Allah hawa de hosida ma do majum der da bedo alamaji ko wacce Allah jaba tubu be kuude bodde ha bi adamajo an yakuna al abdu ahsana halan ba'd ta'ati ma qabl ay da larin daga Allah jabi ramadan mana Allah jabi nafila jamana Allah wadi khairu jamana ala raba ramadan do ka do wodi buri ba ramadan ko an ka tuliti to godo ba ramadan do wodi bana ramadan may wonno andu to Allah jabi kuude mako to ni ba ramadan do jota ka tuliti o warti o geddu Allah bana ramadan warayno andu to kuude mako jabaka dirrabe do don alamaji enen non bodi dabol ma tafiqu ba'da al-amal ila amal salih Allah foda bi adamajo may do baawo kugal gal o wadi may do o doga kugal gongal fere bo wara o continue hakkude bodde ngam ba'd safi yaqulun jazaa'ul hasanati hasanatun ba'daha wa jazaa'u sayyiati sayyi'atun ba'daha barjaari kugal bongal lo ngal foda kugal bongal fere bo wara kugal kallungal boto godo wadi ngal lo geddal bo foda geddal kugal bongal bo fuda kugal bongal hakada kude bodde de foda yoga maje wadda ha yoga kude kallude bo de so gotira Allah renen kayum der dabe salaf do wiya man wajada samarta amalihi ajilan fa huwa dalilun ala wujudil qabuli ajila toni bi adama jo hebi bendarlo kugal mako daga ha duniya do dum dalila ala jabal kugal mako ala akhira bo Allah ma jabal kude mako der dabe ko wasata hore be mon pat en duma do kude khairu den don no wada ha ramadan barjal jen hebi ramadan ma be kude maydo en doga do maje tata wi ramadan sali Allah mo mari ramadan kanko mari shawwal kanko mari lebbi maydi fu maji der dabe hakude may tilimde de bi adamajo ayna tani as-salawatul khams jule mako joyi ha ramadan no ha julude julande wakkati mako bat bawo ramadan bo sewta bita do majum e non bo zakka mako o do resa zakka o duma do majum suma e o duma do majum hijju don ko Allah falle do ma dole sai ayna kanju kam e non der dabe tata bi adamajo yeba ko e limti do der dabe kude bodde do dum wato dum do feesi dum do yaaji ko mo mahi julurde ngam Allahu azza wajal malla bo wadi jangirde ngam Allahu azza wajal malla bo walli bi adama jangira anda dina mum mun jogira hoore mum malla bo goddo mardo haaje walli mum malla bo atimejo o efti charge mum o jogi ngenda mum pado wiya mi holtinte mi janginte mi nyamnete ha mauna malla bo walli sitalakajo malla bo walli nyawdo o yilli dum malla bo goddo fere yo wala ma o yoltini dum malla bo talakajo o usti talakaku mum malla bo goddo sadirado ko si nyamande o hokki dum o wi dum yaaru yeso o jabi malla bo majju don o handiti o wi kugal bongal malla bo numi derdawa mako jullo o wiya o do mari haaje kaza Allah hokkumo malla bo derdi ko jullo mari der billa wiya Allah wayde do der billa Allah humto waaje mako wurti mo der billa do to pat o wadi kude bodde ko nafata ummatore o do mari barjaari be majum annabi sallallahu alaihi wasallam kullu ma'rufin sadaqa kala hunde on de bi adama ta hunde mbodi kapat dum sadaka on kala bi adama je way kugal bongal malla bo o handisi goddo wada kugal bongal ko nafata ummatore o do mari barjaari do majum o hoy kugal bongal annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul mara rajul bi khussi shajaratin ala zahri tariqin faqala wallahi law nahiyanna an hadha an tariqil muslimin la yuzin fa udkhila aljanna muttafaqun alayh annabi je goddo fere yatti lisal halawol oy wallahi bi itta lisal lo bi soppan ngam bi sottina ngal haado ngam tata ngal torra julbe alla nasrimu aljanna be majum ngam majum derrabe النبي صلى الله عليه وسلم يقول الإيمان بضع وسبعون وفي رواية بضع وستون شعبة وفي وأدناها إماتة الأذى عن الطريق النبي جبي إيمان أقول لسه جبان جديد يجلي هاري وافر بو جبان جيغو يجلي النبي كفوري فام دوغان لسه مايني إتوغوتو رحالة بجلبة درابة لو جلو تاتا وياهم بوندي نفهم دي ريبات تاتا وياهم بوندي ويا كاي لو كان فهم دي لو كان سنتا الجنة لو كان برجاري البيتل لو كان برجاري البيتل لو بو جدل بامارل bi adama tata yawa geddal no gal famdiri pat e tata yawa mboni bon famdiri pat kay annabi sallallahu alaihi wasallam ci men kulul wala ko be di binore de dabe allay faman yamal miskal zartin khairan yara wa man yamal miskal zartin sharran yara goddo to wi khairu no famdiri pat o yandum hal akhirah e mo hu shadu mon famdiri pat o tawndum hal akhirah to tubay annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul la ta'giranna min al-ma'ruf shay'a wala anta talqa akhaka bi wajhin talq annabi tata yawm mbodi no famdiri pat tata yawm mbodi no famdi patata yawdum ko a fota be derdawa ma fertanamo do fu sadaka la wadi a fota ma ko assalamu alaikum wa rahmatullah arsatina jamban dami wayrima a wadi sadaka tata yawdum jeda be toni bi adama jo lati talakajo
oɗo mari nafsu mako ɗo huwa kuuɗe khairu Allah maɓɓitana mon laabi khairu dede fodde bawɗe mako. abi musa al-ashari radiyallahu anhu waddi hadithol annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul ala kulli muslimin sadaqa annabi ɗo dow kala julɗo pat waɗa sadaka kala julɗo pat so waɗa noy waɗa sadaka qalu ya nabi allah faman lam yajid ɓe annabi jam emo wawata waɗugo sadaka mai bono watta qala ya'malu bi yadihi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaq annabi jo o mara sana'a mako huwa be jungo mako o nafa hoore mako o siwta torugo himɓe tammoytira himɓe warta dongal dow himɓe o waɗa sadaka be ko o dede kugal mako ngal o huymay ɓe wi annabi sallallahu alaihi wasallam fa illam yajid to heɓay kanjugo bo o wawata huwa be jungo mako sakko o nafata hoore mako ma sakko ta ɗume o waɗa sadaka annabi jo yu'inu zal hajati malhuf goɗɗo ɗo mari haaje ɓilla masine o walla ɗum andi goɗɗo feere masalan oɗo tappa brique yo wallumo tappugo brique na a wawan kanju kana malla goɗɗo feere andi oɗo mari sekko mako noy yew soppunmo leɗɗe malla bo gene a wawan non may derɗaɓe annabijo ɓe annabijo to o wawata kanjugo bo annabijo o wawata kanjugo bo fal ya'mal bil ma'ruf wal yumsik an shari fa innaha lahu sadaka fa innaha lahu sadaka annabijo ndin kadi o wawata ɗo pat may ɗo o waɗa mbodenga o tata sharri mako umma ha mako tawa muminijo julɗo ɗo fu ɗum sadaka den ka to a nanti hoore ma a torata julɓe Allah wala ko a soñita ɓe ɗo fu ɗum sadaka on derɗaɓe ko moye huy kugal nafowal nafata ummatore julɓe o huy kugal bongal annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul khairun nas anfa'uhum linnas ɓurtuɗo nder himɓe ɗo mo ɓurata nafugo himɓe derɗaɓe julɓe dummugo dow kuuɗe boɗɗe ɗo nder ɓurɗum yiɗego ha Allahu azza wa jal ɗo nder kande annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam aisha radhiyallahu anha taqul kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha amala amalan asbatahu wa kana idha nama min al-layli aw marid salla min al-layli 12 raq'a rawahu muslim aisha radhiyallahu anha wi annabi sallallahu alaihi wasallam to wadi kugallo o tabita dow magal annabi ko fuddi pat o tabita dow majum annabi to dani ha jemma umma no nafa o dani do di salori mo malla bo nyawi nyalaw mare annabi nafa darde sappo e didi bay ko non de jemma o nafa nogo nabi tika wala nange o nafa darde sappo e didi derɗaɓe ɗo ha holla mon tilmedam annabi sallallahu alaihi wasallam kala ko waɗi pat o tabita dow majum derɗaɓe jaɓɓiti ramadan en wati ha nder ramadan o deni ko Allah muyi en watata ko mo pat ha nder siga mako ɗo wonko sigi ha ramadan to goɗɗo waɗi hayro ha ramadan oɗo andi ko waɗi ha ramadan o waɗa albisir mako o seyra Allah jaɓanan mo kuuɗe mako inchallah e to ɓi adamajo ngam inna Allah la yudi'u ajra man ahsana amala Allah yebatan barjari goɗɗo waɗi kuuɗe boɗɗe to goɗɗo ha ramadan o yeebi hoore mako o yeddi Allahu azza wa jal malla bo tubanay Allahu azza wa jal o tubana Allahu azza wa jal ngam geldol mako ɗo daga wade waɗa juhimo kam ɗum jaɓete ɗum Allah leɗi yimɓe tuboɓe derɗaɓe to ramadan timmi lew ramadan timmi wi jaman rewgo Allahu azza wa jal ka timmata ha ɓi adamajo maya to ni ñalle sumo e timmi sumaɗe ɗum shar'a ɗum ha kala wakkati pat ha kala lewru pat ko islam e ma suma annabi sallallahu alaihi wasallam shar'ani men e suma yawmul isnin wal khamis ɓi adama suma e nde altine be alamisa o wi ngam kuuɗe ɓi adamajo ɗo fe'ane dow ha nder ñalawmaje ɗo annabi sallallahu alaihi wasallam wasi yimɓe suma ñalɗe tati ha kala lewru pat o wi sum salasata ayyam min kulli shahrin sawma dahar sumu ñalɗe tati ha kala lewru pat ɗum sumugo hitande to a suma ñalɗe tati ha kala lewru pat Allah winnati banata a sumi lewru may ndu fu maru annabijo may umri ñalɗe ma ha wela ka ɓi adamajo ɓa sappo e tati sappo e nayi sappo e joyi to mo heɓi ñalɗe may ɗo kañum ɓurdi to wawata bo ha ñalɗe goɗɗe feere ata goɗɗo feere yiɗi riba masine ha ñalɗe may ɗo o wiyani kaw suman sita shawwal ma ko ɓurde ñalɗe may fayin fotote nde alamisa bo ɗo ñalɗe may fayin ɓi adamajo banni heɓata boteji ɓi adamajo se o laara kanko ala heɗa ɗo no ɓurdata himɓe ambar jari to ko ɓi adamajo sumi sita shawwal oɗo suma kala ɗo pa ñalɗe tati ngendam mako wato oɗo mari kitale ɗiɗi ha kala hitande pat bay ko to sumi banima duuɓi no gas oɗo mari duuɓi capanɗe nayi ha ngendam mako o maayi duuɓi no gas ha qabrire mako ni goɗɗo fe ka jokatamo dirɗa banni mumini ɗo kamɓe ɗo noon ɓe heɓirta barjariji tilindi Allahu azza wa jal dirɗaɓe to ni ramadan timmi ummugo nafa jemma tahajjud ɗo shar'ama ɓi adamajo umma nafa ha kala jemma panna nder ramadan tan wala mo meeɗi wiigo tahajjud se nder ramadan tan dirɗaɓe nga Allah wa min al-layl fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yabasaka rabbuka maqaman mahmuda ummu nafuru be qur'anu nder jemma batima jomirawa umminte ummorde ɗume yettininde bay ko ta ummi ɗo ummorde yettininde a ummo anasa aljanna ummugo nafa jemma derraɓe en andi bote ummugo nafa jemma ha sulusel akhir yake Allah jabata do'aji ɗo nder kande annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam en wi oɗo nafa jemmare darɗe sappo e go'o malla bo darɗe sappo e tati
derraɓe en janga qur'an en ɗuɗɗe jango qur'an bana ha ramadan en tefa andugo manaji maare a tawa goɗɗo feere to wat tafsir sali o mi tawna tafsir se ɓe haɓɓi deftere daga seytane warore moje ma ɓe haɓɓan deftere ɗo ko al'adaji tan qur'an se himɓe tefa andugo mana maare ɗum wajibi ɗum dole dow men nga Allah jippi qur'an o ngeɓe taskita kitabun anzalna alayka mubarakun liyadabbaru ayati Allah wi annabi jogo deftere barkiɗinade mi jippininde dow ma nga himɓe taskita mana ayaji maare derɗaɓe se e en suklanta tafsir en tefa mana may ɗo se en wasalna ɓawo ramadan ko moe fodde bawɗe mum ko moe fodde bawɗe mum a jangi aya feere aɗo andi yaji goɗɗe feere anda ƴamunu mana aya ɗo hoosu goɗɗo mo ha fattude mon modi bojoy mo miiɗi mi janga tafsir miiɗi mi anda sabbi wargo nasire miiɗi mi anda mana may mi anda komi juulita mi anda mana may mi janga no jangirte ɗo ɗo derɗaɓe ramadan sali yimɓe feere mbiyamani inchallah to ramadan sali inchallah sabbi wargo nasire o kam mi ɗigginan inchallah mi janga bana no jangirte mi andan mana may ha hande o fuɗɗay o maye bo ko hollatama hitani waɗo ka wonan dow duniya ɗon derɗaɓe se en watana qur'an ɗo hakkilo en jangane bana no jangirte en tefa mana mare en fama ko nde wi en hutindira ko nde waɗi en dayta nga ha en tira duniya men be lahira derɗaɓe ko moyɗo dow men en raji ana nafsu men non mi wonno ha ramadan e non mi woni hande lewru ɗo wot ko sanji ha amna ha jewal am wot ko sanjina ha kulol allah wot ko sanjina ɗume ɗume ɓi adamajo larta hoore derɗaɓe ngam ko wonno ɗo wala ko ɓi adamajo tawata sina ko huwani hoore mako daga o mayay ɗo ɗo komoy watanum ha hoore mum allah fa man kana yarju liqa rabbi falyamal amala saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ada ko moyɗo tan mo fottan be jawmirawo mako fotti ko jawmirawo ma ɗo waade on to waade waɗan hoosama a fottan be allahu azza wa jal nden kam a huwa kuuɗe boɗɗe to a andi a fottan be allah allah waltite dow kuuɗe ma nden kam ɓi adamajo ma huwa kuuɗe boɗɗe tata waɗa shirku bo a dewal mako derɗaɓe ko moye larta hoore mum o tora allah tabbitina mo dow kuuɗe mako ɗo waɗi ha ramadan o tabbita dow maji ha mayde guede ɗe o accide ha abada banni mumijo wonata amma to ramadan timmi ɓiɓɓe adama lofta ha guedde mum a famata tan daga ɓe ɗo rena ramadan fayin haɓe huula ha lew ramadan wama adrak ramadan wartaɗo to a wonata a maran jamuna je ummata a nafamayna je a sumata may a maranna malla bo ko a mayɗo to a mayi bo kuuɗe ma pat taƴi sey kuuɗe hayruɗe a wanno luttoje a heɓita mbar jaari a heɓi ɓinguel a rabbudi mbondi a reɓita mbar jaari malla bo a jangi goɗɗo hayru ɗo jangina hemɓe ɗum ɗo wasalni ɓawo ma malla bo sadaka jariya a heɓi juuluɗe a waɗi jangirɗe a waɗi kuuɗe mum goɗɗo feere derraɓe ko moye larta hoore mum o tabbita dede no o wonno ha ramadan o tora allah tabbitinamo derraɓe barakallahu li wa lakum fi l-qur'ani l-azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim aqulu hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا دير أبنتي الله عز وجل دو مودي ماكو إنتي الله عز وجل دو فوندي ماكو إمو ماكو endo sedi wala deto be gosna Allahu azza wa jal o goto wala ka wata wadi wal mako endo sedi annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam dum jiyaado mako dum nelaado mako dum suftaade mako atakle mako e beldi dawa mako Allah sallallahu annabijo Muhammad e do adel mako e sahabo en mako e mo tokkiraawol annabijo be boode nga hande dalgal baawon derdabe en kula Allahu azza wa jal bana no hani Allah ma kulirte en ayna Allahu azza wa jalla ha banguɗum men ɓe suuɗi ɗum men ngam Allahu azza wa jalla ɗo andi banguɗum ɓi adamajo ɓe ko yukkinta derɗaɓe ɗo nder ɓurdi ɗum tilmugo ha nder lewru ɗo sumugo jeego min shawwal annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul man sama ramadan wa atba'ahu sittan min shawwal kana ka siyami dahar annabi sallallahu alaihi wasallam ko mo sumi lewru ramadan o timmini ndu nden o tokkiri ɓawoɗo bo ñalle jeego ha nder lewru wiyeteɗo shawwal lewru ndu wondi ɗo bana to sumitade may pat derɗaɓe himɓe ju sumata ɓe amane o imam malik wañi ñalawmaji may imam malik ɓe wi o wañi ñalawmaji may
annabi jon winda mbar jari may to asumi yalde jeego Allah kete hitande pat bana to adu sumi awawa na suma hitande panna awawata annabi jo hadima goddo suma nyaraw maji may pat ngam dole ma annabi jo siyamu dawud suma nyaraw mare yara nyaraw mare derabe ngam imam maliki wani de halata ma sumu gode annabi jon winda mbar jari may ko mo sumi nyalde jeego ba ramadan Allah ko barato sumi hitande de fumare eno non bo himbe fere bo shedan wara faddabe be shayatinul insi wal jinni be makai to godo fudi sita shawwal ka aceta ramadan fudi godo wawata na sumata fama balika bi sitin min shawwal be aka yodi fudata gato godo fudi aceta ko ne yalle jeego derdawo derrabe do bi adamajo daga nan mo suma de o tokkindira daga bo o sendade daga bo suta yalle godde fere o suma al muhimmu ne o suma yalle jeego hande lewru shawwal derrabe amma to goddo mari jobe mako daganta ko mo suma sita shawwal sai to bi jobe mako ngam annabi sallallahu alaihi wasallam sama ramadan musumi ramadan bo nyade no gasa jene mala bo nyade chapane tati o tokkini bawolon wa bahu o tokkini ramadan go bo jeego der juldanu to ramadan ti makana ne kana me o tokkinai kono derrabe waju be fere mon dagan wala ko watta annabi do hadisul waran wada fas qawlun fas bainana to goddo timminai ramadan mako jobe do mako daga ta ko mo suma sita shawwal sai to timmini ngam jobe on do farila do mako o jure farila we onafan derrabe midotor Allah azza wajal o mo amena no tanamo o walla bon siftara mo haya ke jimen e netamo do mo mako de mo ido men o wada men der jiya mako sali en hudo be Allah azza wajal jogo be sharia mako yottino be umroje mako do basira inna waliyul zalika wal qadir اللهم نبي صلاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقال يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الذي ننتي بالله ودي صلاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم اسلمين كي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اجعل الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان اللهم أذل الشرك والمشركين في كل مكان اللهم دمر أعداءك أعداء الدين في كل مكان اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر الذين يسعون لتكون كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى اللهم انصرهم اللهم وفقهم اللهم إنهم اللهم سددهم يا رب العالمين اللهم فرج همهم ونفس كربهم واكشف عنهم الضر والبلاء يا رب العالمين اللهم ابن لهذه الأمة أمر الرشد يعز في أهل طاعتك ويذل في أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيها عن المنكر اللهم وفقنا لفعل الخيرات وترك المنكرات وبارك لنا في القرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وثبتنا على الصراط المستقيم اللهم ارزقنا القوة على طاعتك وإنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم لا تجعلنا من الغافلين اللهم نسألك التوفيق لكل الخير والمزيد من كل بر وأعوذنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا ووفقنا لعمل صالح ترضاه عنا وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم ارحم ضعفنا واغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم يا من أصلح قلوب الصالحين أصلح فساد قلوبنا اللهم يا من بيده خزائن كل شيء أسعفنا بمطلوبنا يا رب العالمين اللهم يا من يغفر الذنوب جميعا اغفر لنا ذنوبنا واستر عوراتنا وأمن روعاتنا إنك أنت الجواد الكريم اللهم ارزقنا الإيمان بك والاستقامة على صراطك المستقيم وارزقنا التوفيق والنجاح في أمورنا كلها وفقنا لذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اعذنا من مضلات الفتن اللهم اعذنا من مضلات الفتن اللهم اعذنا من مضلات الفتن ما ظهر منها ما بطن اللهم ارزقنا عند ولوس الفتن تمسك بكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا نحيا على كتابك وسنة نبيك وعليها نموت يا رب العالمين اللهم آنس وحشتنا في القبور وأمن فزعنا يوم البعث والنشور والحساب اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام قائدين واحفظنا بالإسلام راقدين اللهم لا تسمي بنا الأعداء والحاسدين اللهم اجعلنا هداة مهتدين اللهم إنك قد تولينا صيام رمضان وقيام ولا تكسير وأدينا فيه من حقك قليلا من كثير وقد أعنانا ببابك سائرين ولمعروفك طالبين فلا تردنا خائبين ولا من رحمتك عائسين فنحن الفقراء إليك
إليك توجهنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ارحم خضوعنا واجبر قلوبنا واستر عيوبنا واجعل عملنا مقبولا يا رب العالمين وسعينا مشكورا وحزنا مغفورا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على يوم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.